Sali. Est-ce que vous m'entendez? On dirait le réseau là est faible, hein? Jammi kisemo mi salmini kala hawrude o video o senditimo o sagitimo mais hiwrike kala duuda haala en wonbe ga réseau do aray fof no tora sembingol wowlugol fiko ko woni fejjude zerekore bayru si wowlama iden tanjini pellet battine haysi fof fittantaake gondi heboto fittantebe gondi haray non labe marché labe on no duwa ƴettude feere ko ɓure yawde bakoro on labe ngi yenge mawi meden dun no duwa dartede muradu mo wallahi no duwa modernisede no duwa changer no duwa wayle no hawni ha nde tawata marché sifa dun don hande anata e sodugol awata darade soda place woy koy ala nder ton ko nata sa dadi ke kayasi fi sodugol ko yawo goddo no bubboma awata wonde tranquille soda yo alla dandu yite hubbude don si faala ko saper pompier aduna fo waddude si de taytungo de daro ka leydi de wicca ndiyam wata dada e wata nge maîtrise ko biare si ko drone ji hara ko drone saper pompier ngo duwata welde ara dani nayten hare dum do ko duwa dum jettanede pehe ko buri yawde marché zerekore on ko marché molanado bandra ko marché molanado wondo alimentude sidde lagine fo wondo alimentude fore fop marché zerekore wondo en faggude Conakry wondo en faggude Fouta marché zerekore bandra marché labe on kadi ko marché molanado bandra ko wondo alimentude Fouta do fo fuddi mamum dalaba e dalaba be nyando be sodugol market labe wona non tuki wona non mali yembere wona non kubia wona non leluma dum do fu haray den tori jamao tentini be ardi be ndi leydi di commune ji yo be dartuno di marché ji moderniser harasi arwadi pen duma wal saper pompier wal aray wawa natude ya habinde kayita nge bidon danni nang hunde hadali nge yite danni ne zerekore siuna hari fere ala ko jamao ndaro wulla e jonnon bonondaji wadi moja haray den tori jama wowlugol fimu moja handare si balle heboto marché on go moderniser jama on yobite seeda ƴette ka fo kafi don ka guine yen fo kafi don si tay ko sabu coura même ko entreprise société EDG on kambe do ayobde ko kambe do ayobde EDG si tay ko sabu surki état no do fawde EDG yobugol haysi ko 50% bonondaji waddi ndare jawleno suma mbuudi espèce banko ngolare ala goddo no wallini 400 millions ekel 427 millions fokkutudo sodogol market bandrabe Conakry hira tawa ala mbuud dum fo wonta kasfi mako so nabi e banko hettata wawlay do to halina bonka bank hedina bonka cuudi mbuudi
ko foforje o marseji nafata bandra ara yo Allah beydu e wallude beyda faabade hara yo duuda haala en wowlu yo wowle battinay o wowli fi o siddo men Canada do est ce que mi onani mi do wowla goddo tukkire wargo mo bejeta hunduko mo wowla asima valida way ko gonga kanko wadi be yaltinde do fo image wonde ma o nangama o jogitama ara justice onno wadde ko munko wonki ka haala wargo naati wota ukku sekko mako en a wona seede a tawaka kala no wiira accu wobbe ukkawndu ko mo ngede bayruda andi si anda mi yetoma sabu wonki luttinay goddo e kas ko no ukkanta kundigi ma e dum amara ko wowla amara golle ida mari ko jokka harana validugol kaari wari goddo accu wiube himo wari ben bayru wona daytube ko marbe moyenji ko laamu porto accu ben kippa haabe confirma be valida kambe be ronkatamo henyude jungo haraw kali kundugi ma e dum e yodagol ko yaruda wo min dum jamawno ki kundule mu monsieur so chama jaba haray dum no hawni bandrab no hawnani e ngene haali pla haray ko dum do duwade wowlde ka gine e borra almami be fo yo sembing do wallite hande julirdaji men ni tuyoni ko wada compassion e dum julirdaji di fop e der lagine julirde kala mo be ara wada 1000 francs ma 2000 julirdaji di fo min ni lagine mo be ara 2000 francs dum collecte ko bure yawde akkunde futro e geje kay watta dum ene hande wobbe boni fop ala ko be nyama jang ne surtout rewbe be bononda sifata ko wadi ene ngen fotta julirde wata wadde fi sabilillah ko nabane jama on zere kore ide wawi dum kan salare se wada ide wawi dum ka jula micro kala almami on jetta ma salli jetta micro on allahumma salli ala sayyidina muhammadi wa sallim hare bononda mawlana don wadi zere kore sibbe men ginembe ben no borrato muradu modju hare meden fonti sokeje mede wi on fi sabilillah fi ko wallitorembe mo 1000 francs fanda 2000 fanda 5000 duuda 1 million duuda haray mo beyertaga mum meden tori ene fotta be julirde do jama quartier o jama secteur o jonnindire juude woda ko hewtinde jama men on zere ko labe do juliraji di fo pindira juude di mobe ka horebe regional enveloppe jani wade hewte zere kore dum hune to bandra dum fittay gondi dum no buri wigol do ko Allah muyi munye ko Allah muyi accumi walle i podde peti bari telimile pundi be ma watti commentaire ndare hare ko dum do mi mari ko mi wawla edi halatum on pe fit on de waybe fitande gon enen julbe ben tunde waybe fitande gon hare du yakka sede men ginembe borraba jawle boni wonnobe debrade ba dépense fop sumi fop hande mbudi on kaga place jona mare hare non min ko mar ko mi holla labe yenge ma labe bakoro labe yettugol pehe fi dum yettangol dum fere badra yettangol dum ela yettangol dum ela bayro andanta ko fionno ene ebbindota ko biji fionno ene wiata si ar hunde kaari wadde ko ni warrete ko fionno on ne la ko wadi o ko Allah ko hombo yeti en ko hombo andini en dum ko hombo janni en ko wadi o ko Allah fenande bonde la ko wadi o ko Allah goddum ko responsable Allah no yewti en dum o wi zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas ko ay wulde ko wadi o ko Allah pour quelle raison ko wadi ko zere kore do ko Allah ko Allah moy ko do Allah fere fenande ko ene wadi marché on nyaatiri posa EDG si tay kambe woni sombo kura mu woni nyaatiri posa ko do woni talalla kew aray pononda feñi ka hore leydi do e ka ndiyan wonde yonande yonde irde 2-3 de dormous ka batoje nyam marchandise jona sunnede ko Allah muyi dum
ko ene zahara al fasadu fil barri wal bahr biyon non bima kasabat aydin nas ko ene woni faggitade di fof ko ene woni wadde di fof ten toñu Allah hunde ide wawi ƴettude pehe golliren haqqil e hikma waɗe yer ko wawden kon fop waɗe yer no wawiren non fop yer ko hakkil jaɓi kon fof ordonen piiji ɗin waɗen anka hunde kaari si waɗi ko ni werraten an no haɗirten ɗum ɗo tawat warɗen ɗum on tuma kala ko ari tawi e ronku ɗum ɗo ko Allah muuyi en ala feere ɗum mais wallahi en watar joɗade en waɗali hayye hunde wiyen ko woni wo ko Allah zame ko taafu aden tu jabatan ko gondinal fenandewal no mbaɗraɓe mo be waɗay ko wayi ko goɗɗo joɗota ko ɗo bimbi e kikiɗe jemma e ñalorma e muɗugo sukkar o wiya o daɗa jabet ma jabet nangamo ko Allah muuyi fenande kanko faggani haray ko ɗum yo wowle sukaɓe haray noon woɓe foddi luttisi huwoto l'incendie du marché central de Zérékoré Mamadi Doumbouya président leydi ndi wo promet une reconstruction rapide et un accompagnement des sinistrés ko homɓe hikinte yeeso fi ɗum yo waw wonde newo laato e hoore no yawiri probléme on no anni e moƴƴo fof no wawi eɓɓude fi ɗum o wuddite débat ok il faut ouvrir les débats pour quel débat ko non nafata holle ka julirde mon jonnidiro juuɗe ko fof noon il faut ouvrir débat les gens vont parler un peu outi kuptolla e fo potoje ma mi kupata poɗɗe bonde laccol ma ha kamo icoloje merci beaucoup guiɗo réflexion les marchés de l'abbé doivent être reconstruits et démolis les obstacles merci Abdoul Diallo ko ɗum hani rien que ça wallahi komi woni yiwde ɗon kon ko miidoto ko marché on labbe kon tentinindo yenge ma mal construit surkuyum ko fandi o waɗi ɗo fof mulay e hara noon dolle mbuɗi no ukkay ɗum hoore manankunji yimɓe no mooɓa e ɗum bandiraɓe si tawi ko waɗi Zérékoré ɗo jonnaali marché laɓe on hakkil ɗum ɗo yo darte dey commune on immano ɗum ndaara ɗum honno modifiyirte dirtina ɗa ɓannira ɗa fi en cas de probléme ɗo dey ɗumawal waway natude hewtay kala koyen hun e marché o ka yigiitum huɓɓiri o waway ɗanninde se waɗa ɗum ɗo jiite huɓɓi watten toño Allah dey aray ko fenande gondinal fenandewal bandiraɓe haray kala marché wawɗo wa marché labbe wa marché Zérékoré on yo ƴettu ila ɗo précaution commune maɓɓe on halfinaɓe marché ɗen hargo ñande o janta 2000 1000 francs 3000 tawata haqqille moƴƴe ala miijo moƴƴo ala yiyande moƴƴere ala ko wiyete adintingol e piiji ɗi hunde ala haray vraiment no yurmi haray no yurmi few haray ko marché ji ɗi lagine fof no duwa ƴettude leçon ko feƴƴi Zérékoré yiite huɓɓa waɗa 24 heures ma wona 48 heures ta gueɗaninaka e nder marché ka jawle woni tawa honno haɗi gueɗanine ko yottotako ko nge huɓɓi ɗo goɗɗo wata yottade machine wata hewtude ɗanninani rien que ça e ɗum ɗo noon fof no duwa ƴettude précaution ko ɓuuri e yawde ene an mi landoma an saadiɗo ka yenge mawla ɓe contenaire ma ida saadi téléphone ji ko fandi o 100 millions ene yamoɓo iwa ɗon fiyo marché ɗe réglé hara an kade dega ɗum bonirtama hakkude ma Allah a wakkilaki ɗum a wakkilak haray vraiment ɓe fodinani ɓe fodi lutti si huwoto e lutti kadi hikkinteɓe yeeso ɓen si ɓe wawa kippude ɗum haray men ajjiti on jarama